do joni kadi ko banana woni ɗo kadi oɗo kam mawni oɗo ko chance noon kono joni kam mawni ha o jibini mashallah oɗo kam o mawni ha o jibini kono si a ɓendu taw o yantani komo ɓogge taw oɗo joni yantani kono ɓogge kono kam joni kam o mawni mashallah alhaali o ko ni wayi kono kam yettirella kam kamɓe kam dal alhaali inda maɓɓe kam mom hay ponkindema te mashallah yettirallah no ɓe ndemirta ni kam ene waɗi fayida ene waɗi fayida no fewi no fewi kadi ko rakkolaji wona kam aɗa ƴefta ɗum ndama taɗa waɗa arrosé saabuyi ko ɗiɗo rakkolaji joni mbaɗa ɗumen dosata ɗumen nin rakkolaji ɗinen ɗi mbaɗi ndiyam ɗam ɗi gaddata ndiyam ɗam tout ça kanji lalna hen aɗa dosa ɗumen ɗum ɗo joni o yahat tan ha tampa ha guesa ba ko mbiyata ko haba naywa kadi ganda kadi bo naywi kadi change ayi o yettere Allah wara o ɓoyata ɓogge